Yenane sirungo bi mama sadi sanu o, bi wone senu pake o. Senu pake o, bi wone adentare o. Adentare o, ya bi wone adentare o. Adentare, baye nwiru tona adentare o. Adentare o. Wondiya, wondiya, anengari no o. Mi go bi ya do o, mi ya go bi kaso ya sen o. Anengo bi di ye, makia ya kara. Ye anengo bi di ye, makia manderi ye, adentare o. Adentare o, ya bi wone adentare o. Min jetti sanne, Alhaji Adentare. Alhaji Accu Watta. Alhaji Adentare, Alhaji Accu Watta. To, Alhaji Accu Watta kanum bo en bitta e muɗum. To, Alhaji Adentare ngannoɗen. Yo en bitta Alhaji Accu Watta bo. Anni no wohin jimi Adentare, Fulɓe ummi ɓe yaha, sey mi wohinana ɓe en Fulfulde bo. Fulfulde bo. Goyin tun. Ɗum non woɗi yam mi wawata salo holko muɗum. Kajum ɗum mi siriyo wohina jimin Accu Watta. Oho, to. Bisimilla, Accu Watta bo. No nyamuda cede yango yiduda doga. Ta yegita me cede da hugo e sadi o. No nyamuda cede yango yiduda doga. Ta yegita me cede da hugo e sadi o. Oya sey mi watta o. Sey mi watta o. Sey mi watta o. Sey mi watta bato hoore mum mi watta o. Jokka sey gatta. Sey bato hoore tan. Bato hoore tan non. Ngam o andi ceede. Ah, ceede, a andi no ceede nyamrugo weli. Oh. Hani bo, ɗo bo e weli. Ehe, to a nyami ceede, a andi joɗɗe duniya to e woni ɗo, hokka mi hokka no. Oh. Ehe, to hokkima ɗo, a siriyo hokkugo am. Hokkugo am. Ehe. Ok, mi yetti sanne, Franky, Alhaji Accu mi watta. Gonga, jimi ɗin, jimi lobbi num. Mi miiji yaago ɗo balɗe seeɗa fu. A wurtinanan en ɗi, kollana en ɗi jama'a, kollana en ɗi Fulfulde fu nokku fu mi miiji Fulɓe ɗuuɗa jooni, reeni e dow mi tawe jimi ɗin ɗi jottake kanon bo e nokkuje ɗen. To e gonga, jimi a yimino ɗum, a wurtinino jimi. Jimi ɗi mburtinnoɗa ɗin dow haala kay nun kalnoɗa e nder muɗum. Anni jimi, anni Allah e hokki e ɓaamo e bawɗe mum. Non me. Woɓɓe no on ɓe yimanan duniyaaru. Woɓɓe no ɗon ɓe yimanan debbo. Oh. Woɓɓe no ɗon ɓe yimanan gouvernement. Gouvernement. Dow mantugo ɗum. So, na woodi no Allah e liddiri e ɓaamo e fu e dokkan makko. Oh, dokkan, to, dokkan ɗam. Ɗeri jimi an to, mo annuɓe jimi an, ɓe tawan mi rambata haala giraha. Haalan ba ɓe wi'a duuɓi 10, ta kadi nani jimi a tawan gonga batanmi ɗum. Gonga. Mi wohini jimi gonɗum, mi batana rewɓe, ɓe ɗon ran wujjata nebbam. Oh. Ɓe wujjana ti maɓɓe. Mi batiɓe, ta anni a woda ceede sodira nebbam ɗo wawata gollire dede. Ina tila wujjina hoore ma. A tawan yimɓe jooni ɓe ran wujjina ti maɓɓe he, ɓe wujjinay ɗum dede. A tawan yeeso e wayi e fanta. Ayi, he tawa koyɗe e wayi ko ka. Oh, e ɓawli. Yeeso e ɓawli. Yeeso e wujji he koyɗe e ɓawli. Oh. E nokku a tukkata hara meeɗa ka ko yimo inde ɗum ɓooyi. Futtuɗamo a tintatamo kadi. Ayi. Oɗo tubako ɓalejo nano. Ayi, kanjum. Non mbiyata to, nder jimi ɗo mi batana ko watta nder duniyaaru. Yimɓe acca ɓe anni laawol ɓe tukkata he duniyaaru maɓɓe, welanaɓe. Kanjum laati jimi maɗa jon kan, kan woni an kan ko daarɗa, tawɗa e dow nokkuje ɗen fu yahata fu, hinde ko laati torraji himɓe wondi. Ɗum laati dokkan an Allah hokkima, e burtina baajoɗa himɓe, ɗum ɗo laati nun waaji nun ɗum laati baajaɗe himɓe hollugo o hunde nde ɗo to on gaɗa ɗum yo ɗum ɗo nun ɗum hokkata. A nde ɗo on gaɗa ɗum, ɗum ɗo nun ɗum hokkoyta. Ngam majjum kakkile e majjum kam woni bagginol nun ɗon. Ɗon kam bo ɗum laati wa jimi de nun hande non, jango non, faɓɓi jango non, de ko fu watto jimo maɗa ngol jimol fu, tawon e gonga e dow ko laati nyawne jama'a wondi, gulnam ɓiɓɓe Adama wondi, ngam gonɗa a waggina ɗo a holla ɗum e paama waɗugo golle iri ɗe ɗon ɗe e mi miiji ɗum ɗon no laati e jimmaɗa. To e gonga, torra bano on e gaɗol kan bo album ngam botinol muɗum torra e wonna? Torra no ɗon. E kaden, a anni wuhina jimi ina golle seɗɗa ya. Non.